hande kaltam ko onon commentaire uji ɗi onon on jangani malla on mbawa windude binde gopon koppeji ɗi min mi yiɗa yide coppe bon yoni tan komin métier min mi yiɗa yide coppe itte kadi dendagal koppeji ɗi fo ko oɗo coppe ɓurmi andi mo photo mum woni ɗono o kay somi yima tan ɓerdande bonat on mbaɗi hen bindi wataki o gona human bindi walla mi jangi noon so tawi on mbawa windude hande noon komi garɗo ɗo e aéroport on mi gari mi jaɓɓade quoi ko onon wonko jiimi ɗo min meeɗa yiide mi hollon mi ƴeewa so tawi on meeɗi yiide ko wayni bandirawo meeɗi yiineɗo violet mi anda ko violet mi anda ko verte min jawana ko lebol fude hooram ko yiide neɗɗo verte ɗo fuɗɗi itte ko kalimi foof o darami mi anda mo nana pular mi anda o nanta mon ɗon huccitam mo darami waare ille terroriste mi anda ko chine ummi mi anda fof to ummi min kala langa mo kalda e aduna he mboɗon nana heddoto komi jaaboa walla mi wasa jabade oppu neɗɗo min jiiɗa foof tooña wota dañde mum ko boni wona yi fartam nde ɗo o gandal mehal woni hen mbaɗa wattuɗam ɗo joni urlundu malla rawandu malla puccu bon tegaran yaafa ma jaafoɗade meeɗa yiide tan neɗɗo mbaɗo ni hen to gommiɗa malla ka diwowo min jaami koye leyɗele gonde école hara min tagui minen min jiida yimɓeɓe ko couleur amin banggue min jogui quoi tawion keɓɗa ɗo darami ko sa ɓooyi darde tan sa jaw wala har